Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. ولكنا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكنا كنا مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم، سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. En woɗɗondiri e qissa Annabi Muusa kañum e Fir'awn, cippiro maɓɓe juutungo, fillitiingo laabi bus ka Alqur'aan. Fii yo enen mofte Nelaaɗo ɗen, yo en waajitor ko ko feƴƴunoo hakkunde maɓɓe. Annden okkegol doole ka aduna ɗoo e feere, laamu, jawdi, cellal, teddungal, naa ɗum ɗon tun hollata wonde Alla no yiɗi on tigi, wonde on tigi malii. Ko si tawii on tigi waɗii ko Allaahu yamiri kon, o wuurii no Alla yiɗiri yo on tigi wuurir non. En anndi kadi fuɗɗorgol lo'ugol, ɗum tinndintaa wonde ko ɗon on tigi hattata. Piiji ɗin ko yiltondirayɗi. Ko ɗum waɗi, si on tigi dolnii, o pehinii, o alɗii, o sellii, o teddii, yo o wattan fondo. Yo anndu liddu muuɗum aray. Wota o bewir sabu ɗum, wota o tooñir sabu ɗum, wota o yawtu keerol. Ko non kadi si on tigi tawi fewndo ɗon ko lowre lo'ugol, tampugol, waawegol, sonjegol, ɓittinegol, si ko nden lowre kadi fewndanii mo, ɗum kadi wota o taƴo yurmeende Alla nden dey. Wota o tikkan hoddiro Alla ngon. Yo jaɓu ko Alla hoddiri, o toro Alla yo Alla waylu. Yo anndu ñande goo waylondiray. Julɗo on e alhaali mo o woni woo mo o woni, julɗo on e alhaali no o woni woo mo o woni, o yettay Alla e on alhaali ɗon. Si ko e alhaali neweende e yaajeende e ɓuttu e teddungal, o yettira ɗum Alla, o annda ko Alla moƴƴi e makko waɗani mo ɗum ɗoo. No woodi woɓɓe goo no gasa moƴƴuɓe ɓurɓe mo ɓe heɓaali ɗum. O annda kadi Alla no waawi ittugol ɗum e makko tawa hay huunde alaa ko waawi. So o arii e alhaali satteende e tampere e ɓitteende e lorra, o annda ɗum ɗoo kadi ko Alla ñaawi ɗum e hoore makko on fewndo ɗon. Hara o ƴettaali ɗum o baki e ko yimɓe tagaaɓe. Ko kaari men sonkuno ko ɗum waɗi ɗum, ko kaari waɗi ɗum ɗoo, ko ɓee winndimmi ɗum, ko ɓee lampimi, ko ɓee waɗini, ko ɓee ñoƴƴinimmi, ko ɓee gerimmi. So wonaa ɗum, wonay tampere rimaynde tampere goo kadi. Si tawi neɗɗo sonjike, o nawni, o tampi, o lorrike, tawi ɗum ɗon defay mo heɓugol bakkaatu, sabu ɗum ɗon kadi haray marsiraali mo kanko. Ngo cippiro ɗoo, ɗii qissaaji wonɗi e arde e Alqur'aan, fii yimɓe feƴƴunooɓe, ko honno ɓe feƴƴinirnoo ngurndan maɓɓe ɗan, ɗum fotaaka e reweede tun feƴƴee. Ɗen foti e komparugol ɗum ɗon e ngurndan men ɗan enen, eɓɓindiren no ɓen wa'unoo non e enen no wa'uɗen non. Positionji ɗin ɗiɗi non, an ko honto e muɗum jeyaɗaa? Haa yehi fayda, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ɓee ɗoo, Firawna e yimɓe muɗum, o wi'i ka aduna ɗoo men jokkintinni ɓe kuddi. Kala ka fii maɓɓe wowlaa, ɓe huɗete. Fii maɓɓe wowlataake sinaa tuma fii yimɓe bonɓe ɓe wowlete. Ɓe woni masalu suu'i, misal bonɗo. Si tawi fii bonɓe no inne heewano Firawna en. On no boni ɓuri Firawna. On no wayi wano Haamaana. Ko yiltoowo paɗe, himo wayi wano Haamaana. Ko ɗum woni masalu saw'i, misal bonɗo. Allah dandu en wa'ugol non. O wi'i laakara to non, ko e lettoyteeɓe ɓen ɓe jeyaa. Letteteeɓe sunne haa wayloo kaana tawa annditata, tawa no ñiddi, no kaani. O wi'i ɗoo ka ɗee aayeeje fuɗɗi ɗoo, "Wa laqad aataynaa", wallaahi men okkii Muusaa, annabi Muusaa, alkitaaba, deftere nden, ɗum ko Tawraata. "Min ba'di ma ahlakna al-quruuna al-uulaa", ɓaawo men halkii gire attiiɗe ɗen. Ɗum ko yimɓe Aad, e yimɓe Huud, e yimɓe Samuud, e woɓɓe goo, qurunun qad madat. Ɓaawo ɓen ɗon halkaama gasi, Annabi Muusa nulaama, Allah jonni mo non Tawrata. Ari e fillaye wonde ɓorde ka Tawreta arno cippi e hoore Annabi Muusa, Allah halkaali mofte, ma saare nde fow mayre, ma leñol ngol fow maggol, ma mofte ɗe fow, fewndi ɓe fewndo ɓe fow, o halka ɓe fow, so wonaa saare montanoonde yimɓe muɗum watta kulaaji. Jaggutunoo ɓen e asewe. O wi ɓaawo men halki ɗin feddeeji, ɗen gire attinooɗe, yeddunooɓe nulaaɓe mum ɓen, dartii yamiroore Allah nden sali, wuuri ka hoore leydi ɗo e hoore bone, tooñi, yeddi Allah, waɗi bakkatuuji, waɗi boneeji ɗin fof, Allah daali ɓay men halki ɓen ɗon fof, men gaynii ɓe. On tumaati noon men cippini deftere nden e hoore Annabi Muusa, men addani mo shari'a goɗɗo goo, men holli ɓe ɗon no ɓe rewira Allah. O wi oo ɗo shari'a, ma nde deftere cippinoonde e hoore Annabi Muusa, ɗum ko Tawreeta, basaa'ira linnaasi, ko nde hollaynde yimɓe ɓen, ko nde giiɗe wonande yimɓe ɓen, ko nde hujja wonande yimɓe ɓen. Si yana basaa'ir, yani yatabassaru nnaasu biha. Yimɓe ɓen no yonnora nden ɗon yi'a. Anndi yi'ugol no hatonjini e ampoule on e ko wallitoo fii yi'ugol ngol. Yani gite ɗen ɗo tun kanje tun ɗe yi'ata. Hay fii piiji aduna ɗin. Ko bee goɗɗum ko henti wallitoo yitere nden fii yo nde yi'u piiji ɗin. Ko yitere nden weli wo, ko nde yi'ata wo, ko ndiyam mayre on heewi wo, si tawi niɓɓitii niwre, piiji fof ɗaninaama, woni e nder niwre, nde yi'ata piiji ɗin. Ngam ɓernde nden ɗo kadi, kayre kadi bee nde jogondira e goɗɗum, si nde animo, nde ɓe heɓata kon hayat, heɓa basira. Ko bee ɓernde nden yiida e wahayu on, on tuma noon wahayu on yonnanoo ɓernde nden nde yi'a. Nde deftere Allah, maa ɗe defte ɗe Allah addani en, ko ɗen woni lampu yonnagol haa waawen yi'ude, annden ɗo no rewee, ɗo rewataake, ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no dagii, ɗum ɗo waɗete, ɗum ɗo wattaake, ɗum ɗo ko baraaji addata, ɗum ɗo ko bakkaatu addata. Sinaa ɗum enen tun e haqqille meɗen, e faamu meɗen, e calculji meɗen en anndata. Idan o wi nde deftere ɗo, nde Tawreeta, ko nde yi'iniroore yimɓe ɓen. Wa hudan, ko nde peewal. Wa rahmatan, ko nde yurmeende kadi. Wonande gomɗinɓe nde gollitiri. La'allahum, no gasa kamɓe Banu Isra'iila en, yatadhakkaruna, ɓe annditay. Imma ɓe anndita ɗii piiji feƴƴunooɗi, ɓay no e nden deftere Tawraata, qissaaji ɗi feddeeji halkanooɗi attiiɗi ɓe. No gasa, si ɓe janngii ɗin, ɓe anndi ko tawata ɓe anndaano, no gasa ɓe waajitoo, ɓe hula, ɓe haɗitoo. Woɓɓe ni yatazakkaruun, ko faandaa ɗo, yo ɓe anndita ko tawde e nder Tawraata sifaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no nder ton. Fii yo ɓe janngu ɗin sifaaji, ɓe annditoya saanga Nulaaɗo, Nulaaɓe yi'a tun ɓe na, ahaa, ko ɗum ɗo men janngaynoo ka deftere amen Tawraata, ko kanko tigi nii. No waawi yaarde ɗi non. Allah daali, "Wa ma kunta", a wonaano an Nelaaɗo, "bi janibil garbiyyi", telen ka senngo e hirnaangewo fello ngon, ay bi janibi aljabali algarbiyyi. Se algarbiyyi ɗo ko wasf, honto mawsuuf on? Ɓay na janib on wonta mawsuuf. Ay hakkunde sifa e mawsuuf, ɓe waɗa tatabuk fi ta'rif wa tankir wa tadhkir wa ta'nis. Ɗo non, wasfu on ko mu'arraf, haray si tawi ko janib on woni mawsuuf, haray mawsuuf on ko nakira. An nakira la tusaf bil ma'rifa. Wonande janngooɓe nahawu ɓe. Ɗo no woodi mawsuuf mahzuuf. A wonaano ka senngo fello ngon, hirnaange maggo. senngo hirnaangewo fello ngon, hari a wonaano ɗon. A bakitanooki ɗon, a tawanooka ɗon, a jooɗanooki ɗon. Id qadayna, saanga men ñaawunoo, ila Muusa, faade e Muusa, al amra, fiyaake on. Saanga men humbutunoo Muusa fiyaake on. Fiyaake hombo? Woɓɓe wi'i, fiyaake faandaa ɗon on ko ɗo nulal ngal arannoo mo, ɗo Alla yamiri mo. Wi'i, "Min neliima ka Fir'awn e yimɓe mum ɓen. Ko yottinoyta ton ko huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari. Min ko mi gooto, ko min rewetee. Kanko Fir'awna wonaa o Alla few. Ko o maccuɗo e maccuɓe am. Ko nii juulirton, ko nii hoorirton, ko nii rewirton mi, ko nii wondirton hakkunde mon haqqe oo ɗoo e oo ɗoo, e nii, e nii, e nii, ko nii gertoton." Woɓɓe wi'i, "Qadaa'ul amri huwa taklif." Ñaawugol e Muusa fiyaake on ko yamirgol mo, fawgol mo, jonnugol mo mission on, risaala on. Woɓɓe wi'i naa ɗum ɗon woni ko faandaa. Id qadayna ila Muusa al amra, saanga men ñaawunoo e Muusa fiyaake on, men anndini mo fiyaake on, ko men wowli ɗon fii maa. Men jantii ɗon, men yeetii mo fii maa an a aroyay. Men yeetii mo ɓural maa ngal e ɓural mofte maa ɗen. Haa o Muusa tigi inni, "Alla ko hay waɗaa mi on." O wi'i, "A gastaa wonde on. Mi ñaawiino law wonde on ɗon ko feere wonaa an, an wonaa a kanko." O wi'i, "Hay waɗaa mi e mofte makko ɗen." O wi'i, "Ɗum ɗon kadi laawinoke." O wi'i, "Awa bete, awa hayninan ɓe." E riwaayaaji goo, laalla wonaa ɗi selluɗi. Alla holli mo jamaa, wi'i, "Dente, dente, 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 dente." Wi'i, "Awa ko mofte makko ɗen ni, ko kanko e mofte makko ɗen ni, kanko e jamaa makko on." Alla ronkataa waɗde ɗum goy? Mo waawi. Bal himo waawi ɓuri ɗum. Ɗo woɓɓe yaari on tafsir, ɗa woɓɓe yaari oɗa tafsir. Laalla ko ɓuri jogaade doole kon, ko wonde ko ɗon Alla ñaawi e makko, wonde ko o nulaaɗo, fawi mo ɗon ko o yottinoyta kon e no o yottiniroyta non. Alla wi, "Nelaaɗo, hari a alaa ɗon. Wa ma kunta mina shahidina, a wonaano e tawaaɓe ɗon. Hari a seedaaki ɗon, a tawaaka ɗon." Shahid huwa al-hadir. Tawaaɗo. No faljereeji goo no waɗee, wano ka humugol dewle, ɓe waɗa seedeejo wonde hara mo alaa ɗon. Ɓe ne ko koto makko woni, awa telen amen ga seede on ko koto makko. On ton, o araali hiɓe to, hiɓe e fii berle ɗen. La, mo alaa ɗon wonata seede. Se ko woni seede ko tawaaɗo. Seede, l'islam on no waɗi ma'ayir fii gasayɗo wonde seede. Gasayɗo wonde seede, yo taw hara ko julɗo. Mo wonaa julɗo seedataako. So wonaa hara ko huunde yani tawa julɗo wo alaa ɗon. Yo taw hara on tigi ko hellifaaɗo. Paykun gastaa wonde seede, feesuɗo men, njofoojo men, sulaarjo men. Yo taw hara ko nunɗuɗo, faasiqiijo gastaa wonde seede. Faasiqi, hay si ko fisqul amali o wondi e muɗum, faasiqiyaagal golle. O jeenay, o waɗay bakkatuuji njani ɗin, o ñaamay riba, o waɗay ɗin bakkatuuji njani, waɗoowo ɗin bakkatuuji njani, si naa hara o tuubi, o laɓɓini, o gastaa wonde seede. No woodi piiji seedeteeɗi goo, yo taw hara seedotooɗo on ko gorko. Kala ko yowondiri e waru hoore, ko yowondiri e barmeeji, crimeji ɗin fow, seedagol wonde ko kaari waɗi ɗum kaariijo, ko worɓe ɓen jaɓetee seede muɗum, sonnaajo jaɓataake seede muɗum. Kala ko yowondiri e jawle, Ma hay si ɗum ɗon na jawdi, kono wontoyay jawdi ñande goo, ɗum ɗon sonnaajo no waawi bakondirde e gorko wona seede. Seedagol fii ñamaande. مساء الخير للجميع. نقول ألف مبروك للعروسين. يا رب يجعل حياتهم كلها خير. Seedagol ñamaande, seedagol okkugol, seedagol wasiyagol, kala ko yowondiri e fii jawdi, no sella gorko gooto, sonnaaɓe ɗiɗo. No sella gorko gooto e woondoore e déclaranjo on, wi'uɗo on no, so tawi goɗɗo wi, "Mi kaari no ñawliimi." Hombo woni seede ma? Ko oo ɗo. Honto ɗimmo on mi mara? Ɗa waawi woondugol? Inna billahi wallahi o no ñawliimi. Woondoore nden wattike e seede gooto no timmina. Seede sonnaaɓe ɓen tun no ƴettee. Ko tawata fayda ko sonnaaɓe tun anndata fii muuɗum. Wano sowagol. Wano ƴiigol ƴiiƴam farilla ka eddaaji. Si tawii sonnaajo wi'i, "Ha, min ko mi seede o, hari ko o sowiiɗo. Mi anndaa si reendu mbonu maa ndu honno wari, kono non miɗo anndi ko o sowiiɗo. O, miɗo anndi o, o yi'iino ƴiiƴam farilla." Sifa wano ɗum ɗon, ko tawata worɓe yaawataa e anndude fii muuɗum, ɗum ɗon seede sonnaaɓe ɓen tun hino jaɓee. Paykoy tun seede muuɗum, paykoy ƴettaake seede muuɗum, wano Maalikiyankooɓe ɓen ittintinni, si naa hara ko ko waɗi hakkunde fayɓe ɓen tun, paykoy piiri hakkunde maɓɓe tun, goɗɗo barmini oya. Si tawii moko ba yahaali hakkunde maɓɓe ton taho, en noddi ɓe tun, ɓe ari ɓe fow. Ɗo, Maalikiyankooɓe ɓen noyni si payku ngo inni, hee, ko kun payku e ɗo inni, ko kun ɗo paykun barmini kun. Ɗon en ƴettay. Kono si goɗɗo hari yahi toon, yollike hakkunde maɓɓe toon, ɗum annike, ɓe ari, no gasa hara ko on ɗon wi, hee, on innoya ko o ɗo barmini o ɗo, nani, on nani? Inni. So on wi ɗum, okkora on bonbon. Ɓe jaɓa, ɗon hara jaɓataake. Si njano yollitike hakkunde maɓɓe. Seedingol ngol hino haani. Ɓay enen fewndo ɗo alhaaliiji ɗin no yiltondiri, ko ko wi'aa ɗo, seedeejo ko mo tawata watta bakkatuuji njani, duumataako to sooki ɗin. Ɗum le hannde, haray no metti fii, ko yen ɗuɗɗin seedotooɓe ɓen. Sa faalaa seedinde jooni ka seedinteno ɗiɗo, waɗu nayo, njeego, njeetato. No gasa ɓen ɗon fow hawroyay toon e ɗiɗo ɗaɓɓaaɓe ɓen. So ndaari, Cheikh Aboubacry Jabiri Jazairi, hafidahullah, ka deftere makko Minhajul Muslim, ɓay o ari ka fii seedagol dewgal, o inni ɗuɗɗinen seedeeɓe ɓen, sabu sifaaji wi'aaɗi yo seedotooɗon siftor ɗin, ɗi ɗuuɗaa timmude e meɗen enen jooni. Almuhimu ɗo, Allah wi'i, hari a tawanooka ɗon, a seedanooki ɗon. Jooni non a tawanooka ɗon ka senngo fello hirnaange, haa ko Muusaa wi'aa ɗon kon wi'aa. A tawanooka. A fillanike yimɓe maa ɓen wano waɗiri non. A janngaa Tawrata, a anndaa fus, a winndataa, a janngataa. Ɗon ɗo ko onon tindini. Wonde ko wannooɗo, ko yeetinooɗo Muusaa on, ko on yeeti oo ɗo kadi. Ko wahay. O wi, "Walakinna, ko woni tun menen, ansha'na, men sinki, qurunan, gire, feddeeji, fatatawala alayhimul umru, ngurndan ɗan juutiri ɓe." Ɓay ngurndan ɗan juuti, maanaam, fanasu, ɓe yejjiti. Fanasaw, ɓe yejjiti. Imma ɓe yejjiti hari ka Tawrata ton, fii ma no wowla ton, an e mofte ma ɗen, wonde ko a aroyayɗo, no yo ɓe gomɗine si a ari. No windi ka Tawrata ton. Kono ɓay neeɓi, neeɓi hakkunde Muusa e maaɗa, tawi ɗum woni Gireeji, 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 sakkiti ɓen tawi ɓe yeggitino. Ɓe annda ɗum wowlano. Aya, menen, mi nanan mawɓe amen no maaka huunde kaari. Ɓe yejjiti. Ma hara ko faandaa ɗo, ngurndan ɗan juuti e maɓɓe haa ɓe yejjiti ko Tawraata sifaninooɓe wonde feddeeji goo yeddiino annabaaɓe muɗum, ɓe lettaama. Ma ngurndan ɗan juuti ko wonnoo kon e Tawraata e yamirooje fii rewgol Alla, goɗɗi goo ɓe yejjitiino few. No anndaa ko no neeɓiri woo, ko no neeɓiri, ko non annduɓe piiji ɗin ɓen, ɓe mulirta, ɓe re'irta seeɗa, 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 haa tawa luttuɓen fayda ko beru innde nden lutti. Kono fayda ɓe anndaa hay huunde. Wa ma kunta, a wonaano kadi saawiyan hiɗa ñiiɓi, fi ahli Madyana, ka yimɓe nde saare Madyana ma yimɓe Madyana ɓen. A wonaano hiɗa jooɗi ɗon, hiɗa ñiiɓi ɗon, tatlu alayhim ayatina, hiɗa dursito e maɓɓe ɗon ɗe aayeeje amen ɗo. Walakinna, ko woni tun menen, kunna men woni mursilina, ko men nulooɓe. Si men nuli on tigi, men sifanoo mo non piiji feƴƴunooɗi. Nulaaɓe feƴƴunooɓe no ɓe feƴƴindinirano fii waltingol mo ɓernde, o annda kanko kadi si o fennaama, wonaa e makko fuɗɗi, woɓɓe goo fennanooma. Si o tampinaama, wonaa e makko fuɗɗi, woɓɓe goo attinooɓe mo nulaaɓe goo tampinanooma. Si tawi o heɓii polgal, hara o bewaali, o annda woɓɓe goo kadi heɓiino sifa ngal polgal, maa ɓuri ngal polgal. O wi ɗum ɗo hari a alaa ton on tumaati. A naa Madiyana wonnoɗaa. Wonaa ko Muusaa ari haa e laawol, Alla noddi mo ka senngo fello, nuli mo ɗon, ɗum ɗum fof hari a tawanooka few. So a fillitike ɗum no ɗum woniri non, haray holli ko wannooɗo ɗum on, on tumaati ko on sifani ma. Ɗum ɗo ko hujja wonande Qurayshiyankooɓe ɓen e kala wawɗo no ɓe wayi. Faalaaɗo fennude o Alqur'aan, holla wonde Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ko karabanteyaagal e ƴoyre, o taƴiɗaa, o tokkiɗaa, waɗi copie collé, o janngi Tawreeta seeɗa, o ñomiti seeɗa e Tawreeta, ñomiti seeɗa e Linjiila, ñomiti seeɗa e Zabuura, o watti goɗɗum e qissaaji, e pillitti, e tinndi, e taali, o mooɓindiri ɗum, o inni ko Alqur'aana ni, hino ɗum ɗo ko Alla woni ko Alla woni ko okki mi ɗum ɗo. Ɗum ɗo fennii ɓe few. Ko ɗum on hikma Alla ɗon, fii yo ɗum, on hujja ɗon yo bonu. Alla jaɓaali o waawa winndude, kanko Nelaaɗo. Ɓay si mo waawno winndude, so yii ko winndaa o janngay, o ari o wi'i hino Alqur'aan, ay ɓe innay, "Aa, ɗum ŋalɗinaa men. Ko to o copie?" Kono hiɓe anndi o winndataa. Si o yii ko winndaa, o waawataa janngude. Si oo ɗoo addii deftere nde tawata winndooɓe jannga gerda e mum faamugol, aaron ka sinaa kanko firani ɓe, ɓe anndataa. Ha, holli wonde moodi ɗum ɗoo ko nokku goo iwi, naa kanko moƴƴinan ɗum hoore makko ye. O wi'i, "Wa ma kunta bi janibi tuuri," a wonaano ka senngo fello, "iz naadayna," saanga men noddunoo. Men noddi honɗum? Imma men noddu ma an e mofte ma ɗen no Muusaa lanndori non, hari a alaa ɗon on tumaati. Ma men noddi Muusaa, an ya Muusaa. Hari a alaa ɗon few. Walakin kono, rahmatan ko yurmende min rabbika, e jeyɗo ma woni ko nde Alqur'aana cippori e maaɗa, nulaɗaa. Haa e ɓee ɗoo yo ɓe anndu ɗum, ko sabu ko yurmeende Alla woni ko Alla nulir ma, anndin ma ɗum, ɗin piiji feƴƴunooɗi. Hari a alaano ton few. Ko fii honɗum non o Alqur'aana ariri e maaɗa? Taban ko sabu yurmeende Alla, kono li tunzira kadi ko fii yaa waajo qawman yimɓe, ma ataahum araali e maɓɓe hari min nadirin waajotooɗo min qablika ko atti ma e ɗenngal maɓɓe ka nokkuure maɓɓe ɗon, la'allahum no gasa kamɓe yatazakkaruna ɓe waajitoray. Woɓɓe ƴettuno dali ɓe ni hari kamɓe yimɓe Qurayshiyankooɓe ɓen, hari ɓe anndaano diina Annabi Iisaa kan, ni diina Annabi Muusaa. Ɓay Alqur'aana wi'i ɗoo, "Ma ataahum min nadirin min qablik." Araali e maɓɓe jertinoowo, rentinoowo, hulɓinoowo, waajotooɗo ko atti ma. Jooni non tabitii wonde woɓɓe e maɓɓe humpondirino e ahlul kitab. Wano Nasara Najran. E woɓɓe goo, yarli haray ɗum ɗo ko honno hiɓɓindirten hakkunde ɗum ɗon, si ɗum tabiti. Wonugol ɓe nani innde wonde annabaajo arno wiyeteeɗo Muusa, annabaajo goo arno kadi wiyeteeɗo Iisa. Ɓen no joginoo diina. Ko heedi e maɓɓe kon ko Iisa alayhi salam. Nanugol innde ɗum tindina wonde waajotooɗo ari. Aroowo waajooɓe, waajora ɓe ɗemngal maɓɓe ngal ɓe faama. Awa, jokkee diina Iisa kan, diina makko kan ko nii e nii e nii wa'i. Ko ɗum ɗoo ka yamiri, ko ɗum ɗoo ka haɗi. Ɗum ɗon araali. Ɗum ɗon hewtaali ɓe. Maadaama non hewtaano ɓe, maayunooɓe tawa ɗum hewtaali ɗum, anndaali few fii Iisa, anndaali fii diina Annabi Iisa few, ɓen non, aashu ala fatratin, ɓen non ko yaafaaɓe. Ɓe Allah wi, "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Fiilan woɓɓe e maɓɓe humpitino, annduno, yeetano. Kono fii woɓɓe goo anndi, ɗum wiyataake ɓe fof ɓe anndi. Si tawii fewndo ɗoo no woodi e nder aduna on, wonɓe ɓe tawata anndaali fii nelal Nelaaɗo ngal Muhammad sallallahu alaihi wasallam few, la'alla no woodi wonɓe e suriije ɓe anndaa, no gasa no woodi wonɓe e pammeeji, wonɓe e hakkunde pelle, masala, sen farli, mo anndaa nelal Nelaaɗo ngal hewtaali mo fes, o nanaali innde few, oɗo ala fatra, Allah nanngitirtaa mo. So on tigi anndii non, o salike, ma o anndi hii nelal no woodi, annduɓe fii nelal ngal no woodi nokku kaari, o ronki yaade o tefa o lanndo, o jokki haaju makko, o wi, men tawi, "Wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala athari muqtadun." Haray ko albalaw. Allah wi ɗo ko sabu ɗum o neliri Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko sabu yurmeende e fii yo waaju. Haa hujja tabita. Jooni non Nelaaɗo nelaama. O jertini, o rentini, o hulɓini, o rerɗini, o weltini, o laɓɓini, o weetini. O accaali en so wonaa en anndii diina kan laaɓi pos. O acci en e laawol hentiingol, jalbungol, jemma maggol e ñalorma maggol no fota hentaade. Ko accitata ngol ɗon laawol jokka laawoy seri ndii koy, ko faalnaaɗo hoore muɗum albalaaw e musiiba. Jooni nganto lanni. Alaa hannde kadi ko goɗɗo inna, minen ŋaaña nowru mum inna awa, wallahi ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Min anndaano. Walawla an tusibahum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Walawla, si tawiino, walawla an tusibahum, si wonaano fii wota heɓu ɓe, musibatun, musiba, bima qaddamat aydihim, sabu ko juuɗe maɓɓe ɗen faggitori e bakkaatuuji e yeddugol Allah e tooñugol. Fayaqulu, ɓe innoya, on tumaati, "Rabbana, jeyɗo men, lawla arsalta, ko hayno nela, ilayna, faade e amen, rasulan, nelaaɗo, o yeeto men no men rewire. Fanattabi'a, on tumaati men jokka, ayatika, maandeeji maa ɗin, aayeeje maa ɗen, diina maa kan. Wa nakuna, men wona, minal mu'minina, ko e julɓe ɓen, gomɗinɓe ɓen jeyanoo. Si wonaa ɗum, no men terta ɗum, ara men nelaali." Jawaabu on araali. Sinaa fiita ɗum, ta musiiba heɓɓe, tawa le ko kamɓe faggitori juuɗe maɓɓe ɗen. Ɓe adde non on nganto ɗo. Allah menen, ko enen jooni non ɓay a lettii men ɗo, e hoore menen men anndaa, men jomaa junngo, men jomaa koyngal, men nanaali, men ɗumannaaki. Ko hayno awa nelaa e amen non, nulaaɗo o ara o yottina ko faalaɗaa kon e amen, o yeetoo men no men rewire, on tumaati men gomɗina, men jaɓa, men ɗumanno. Jooni non a lettii men, e men anndaa. A tooñii men. Sinaa fiita yimɓe wii ɗum ɗo non, Allah nulataano hay gooto. Kono fiita yimɓe wii ɗum, ko sabu ɗum nulaaɓe ɓen nuliraa. Ko fii yo Allah ittu hujja on ka kundule yimɓe ɓen. Jooni non, Nulaaɓe ɓen ari, Nulaaɗo ari, o yottini, o ɓangini, o feññini, kono haɗaali woɓɓe goo inni, "Ah, ɗum men hoolaaki, men jaɓaali, men gomɗinaali, men iwaali e programme amen." Falamma ja'ahumul haqqu, saan goonga kan arno non e maɓɓe, min indina immorde ka amen, qaalu, ɓe inni kadi, lawla utiya, ko hayno o okke, misla ma utiya Muusa, sifa ko Muusa okkanoo kon. Ah, ɗum ko goonga, jooni Allah neli ɗo goɗɗo, ɓe wi o ɗo kadi ko Allah neli ɗum. Kono, menen ko men nanno Muusa no mari kon. O mari tuggordu, so liɓi ndu wontay boddi, moolanaani, koka, immo daro, moɗa bolloyto sokoy. Oɗo kadi no foti waɗde sifa ɗum. Min nani Muusa wonde no junngo makko so waɗino ka lewñarki ma ka jiifa, o yaltini ngo, ngu jalbay ngo wawa naange. Ɗum no holli wonde ko Allah neli mo, ɗum ko hujjaaji, ko dalilji. Ko waɗi neɗɗo ni nanani wawata waɗde ɗum. Oɗo kadi hay waɗa ɗum. Min nanno Muusa no waɗa ɗum ɗo, no waɗa ɗum ɗo, no waɗa ɗum ɗo. Ko hay oɗo kañum kadi awa heɓa ɗum. Si tawi ko nelɗo Muusa o neli mo, ko waɗanno Muusa ko yo waɗan oɗo ɗum kadi. Haray menen, haray lanni. Kala mo yiɗo no ɗuuɗa addugol, adda article ji, adda ellaaji, ñen ko ɗum ɗo waɗi, ko ɗum ɗo waɗi. Ɗaɓɓa tum makharij. Ko ngal rewruɗa o jaɓata. Menen ko ɓay ɗum ɗo waɗaali, menen ko ɓay si ko ɗum ɗo, menen hay si ko ɗum ɗo no heewi, menen si tawi no warno, no warno ni men ɗum annotono. Kono warruɗa o, ko ɗowtuɗa mo ala suudu ko yaasi accata mo. Hein? Jooni noon, Allah wi, "Awalam yakfuru," e ɓe yeddaali bima utiya Muusa, ko Muusa okkanoo kon min qablu ko adii. Woɓɓe wi'i, ko faandaa ɗo, ko Alyahuudu ɓen tigi. Alyahuudu ɓen, ɓaawo ɓe humpitike fii Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ɓe inni way, o no nanndi e mo men yi'ata ka Tawrata o, no nanndi. Kono o heɓaali ko Muusa heɓunoo ko. Ko ɗum haɗi men jaɓana. Allah jaabi ɓe ɗo, ene Muusa, ko okkanoo kon fof e maandeeji, ŋalawji, kaawakeeji, on salanooki e hoore ɗin kaawakeeji ko ɗi feeñuɗi, basaa'ir, tisa ayatin bayyinat, on yeddaano e hoore ɗum, on yedduno. Awa, taw on addu ɗo, taw ɗaɓɓu ɗo hujja hongo. Woɓɓe wi, ko ɗum woɓɓe wi, ko kuffaaru Qurayshin, heeferɓe Qurayshiyankoɓe ɓen imminno woɓɓe yo yahu ka Alyahuudu ɓen Madina. Ɓe lanndo, ɓe na oɗo, menen oɗo ari, tigi on men faamaali, o wowli ɗum ɗo, o wowli ɗum ɗo. Jooni ɓay menen men jannga, ko onon woni joomiraaɓe gannde, hara men lanndike on, ko honɗum yiɗon e ɗum? Ɓe immini, lanndotooɗo lanndii, Alyahuudu ɓen inni, hee, oɗo mo men nani fii muɗum. No o siforaa ni, ko ɗin sifaaji tigi, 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 tigi. Men janngi ka defte amen nani, teddungal mooɗon. Ɓe ari ɓe yottintini, hee, wonaa ko faalɗen kon ɓe wowli. Tigi on, awa, si tawii ko ɗum, awa, ko honɗum hay ɓay, est-ce que o e Muusa, ko ɓe, ko ɓe gore? Est-ce que ko Muusa heɓunoo kon fof o heɓi? Ɗo, haray haala kan ko yiltiti ko e kuffaaru Quraysh. Almuhim ɓee ɗoo ɗiɗo no, Alyahuudu ɓen ba, kuffaaru Quraysh go, ɓee ɗoo ɓe fof maɓɓe, maɓɓe yeddi, ɓay mo yeddi Muhammad, o yeddi Muusa alayhi salam. Mo yeddi Muusa, haray o yeddi Muhammad. Ɓe hawti, ɓe yeddi ɓe kamɓe ɗiɗo no. Qaalu, ɓe inni, sihraani. No woodi qira'a sab'iyya, sahiraani. Ɓe wi ko, si ɓe wi sihraani, ɓe inni ko mbileeji ɗiɗi. Bi maana, Alqur'aana on e Tawraata on, fof ko defte mbile. Ko defte mbile. Muusa ko waɗireno ɗin piiji kawakeeji, ko ka Tawraata ton, ko ton o janngi mbileyaagal, ko deftere mbileyaagal. Muhammad kadi ko woni e waɗde ɗi piiji ko defte, o Alqur'aana ko deftere mbileyaagal. Ɗon sihraani haray ko yiltiti ko e defte ɗen ɗiɗi. Si en wii sahirani, haray ko yilti, ɓe wii ko mbileeɓe ɓen ɗiɗo. Homɓe woni ɓen ɗiɗo? No yeddondira. Woɓɓe wii ko Muhammad e Musa alayhi salam. Woɓɓe wii ko Musa e Harun. Woɓɓe wii ko Muhammad e Isa. Woɓɓe inni ko Isa e Musa. Kono ko tanƴinano ɓuri ɓattaade kon e siyaaqo no tinndinirta noon, ko ɓe faandi ɗo haray ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e Musa alayhi salam, sabu ko ɓen ɗon yewtere nden woni e soggande gila neeɓi. Ɓeyi ɓen ɗiɗo ko mbileeɓe, kamɓe ɗon tazahara ɓe wallondiri. Musa, awa windi ka deftere mum ton, awa goɗɗo go aroyay, wiyeteeɗo Muhammad, ismuhu Ahmad, o aray ko e leydi mardi pelle pelle, ko ɗon o jibinte, o fera o yaha e leydi goo, ndin no mari, ndin ɗon ko leydi feppundi, awa leɗɗe tamaro no e muɗum, no waɗni, no wattirni. O walli mo. Muhammad kadi ari ni, awa goɗɗo no feƴƴuno, wiyeteeɗo Musa alayhi salam, on ko neɗɗo goo, ko neɗɗo kelɗunoɗo. Tazahara, ɓe wallondiri. Mo be tambi oya. Wa qaalu, ɓe inni, inna, no menen, bi kullin, kamɓe fof, e ko ɓe adduno kafiruna men yeddi. Hakkitande men ala. Ɓe wi ɓe fof ko tappale ɓe jokki. Ɓe wallondira e woni. Ha! Ma ashbaha al yawma bil bariha. Hanki e hannde no nandi. E jaka, ko lan makko no al kufru milla wahida, keferagal ko diina woota, ko laawol gootol, ɗum ko noon woni ɗi. Si on daari saliiɓe hannde sunna ɓen, salii goonga ɓen, ellaaji ko ɓe woni e addude kon, dalilji ko ɓe woni e daltinde kon, e ɓeyan oya tuman, ɗum taway ko gootum. Hasadan min indi anfusihim. Foppu ko ngañaneeni tan. Ko hiwgol maslahaaji muɗum, hiwgol kohankaagal muɗum, hiwgol teddule mum, hiwgol fewjugol muɗum, hiwgol yimɓe ɓe tawata no waɗi ɓen ɗon kurkaaɗi, no waɗi ɓe bulawuɓe, si no waɗi ɓe, yani, daabeeji, si inni yo ɓe, mo ɓe yo waalo maykinkinno, ɓe fof ɓe waaloto ɓe maykinkinno. Hiwgol ɓen ɗon ta goɗɗo ar findina ɓe. Kala mo ɓe tanƴini ara jooni findina ɓe, boto, boto, e o ko feetoro, tan tewto de. Goɗɗo landino ceernoojo e leydi goo, o wi, "Ene, onon ɓe taalibaaɓe mon, ko hayta jannginon ɓe, firinon ɓe Alqur'aan?" O wi, "Taalibe bu yeewu dey teppeeku. Wo taalibaajo, si o ƴoƴii, o ɓortay ɓoggol ngol. Ko honɗum ƴoƴinta mo? So o jannginaama, o firinaama piiji ɗin fof, ɗi weetanii mo. Haray o yii piiji ɗin, o, ɗum ɗo non, non. Haqqille jaɓaa ɗum ɗo, non, ɓay jaka ko ni, ene. Aliye mi humagol, mi ɓaaragol e ɓaariki, mi humagol e ɓaariki, mi humoto kakkin ɗo ɓaari ɗo." Ayni, taalibe bu yeewu dey teppeeku. Ɓe hanki ko ɗum ɓe salorno nule nulaaɓe ɓen. Saliiɓe goonga ɓen hannde e salotooɓe ɓen janngo ɗo haa yawmal qiyaama ko alhaali gooto. En toriki Allah, ɓay ko kanko waawi. Allah ta sabu jawdi, maa sabu laamu, maa sabu teddungal, ta ɗum haɗu en jaɓugol goonga. Gollitira goonga on kadi. Ɗum no waawi ɗaynude goɗɗo, no waawi murtinde goɗɗo, no waawi waɗde hijab e gite makko ɗen, wirna gite makko ɗen, tawa o yiyataa few. Allahu musta'an. Qul, wii ɓe, "Fa'tu bi kitabin", awa adde deftere goo. Deftere wo deftere. "Min indillahi", hara ko ka Allah non nde iwri dey. Na ono yahi fefindoyi moƴƴina e hoore mum dey. "Huwa", tawa nden ɗon ahada, nden ɓuri feewude, "minhuma", e ɗi ɗeɗo ɗiɗi, Alqur'aan on e Tawrata on. On tumaati, si tawi on addi nden, "attabi'uhu", mi jokkay nden. "In kuntum", si tawi ko wonɗon ɗo kon, "saadiqina", kon goonguɓe. Si ko goonga mon wonde Alqur'aana on e Tawrata on ko defte mbileyaagal, Muhammad e Muusa sallallahu alayhima wa sallam, ko ɓe mbileeɓe, wonaa goonga ɓe jokkuno, wonaa Allah nuli ɓe, ko ɓe addi kon wonaa goonga iwruɗo ka Allah, awa addanee men jooni deftere goo. Hara ka ka Allah nde iwi dey, tawa hinde jogii peewal, hinde jogii yurmeende, hinde holla diina ka Allah yiɗi yarli ɓuri Alqur'aan on e Tawrata. On tuma si ɗum waɗi, min jokkay. Si ko goonga mooɗon. Kono non, a bonnataa ko woodi kon, ronka addude lonto muuɗum ko ɓuri ɗum moƴƴude. Gasata. Wi'ugol to ɗum ɗo kelɗaa, a adday goɗɗum lonto. Ta'ti bi badil. Fa in lam yastajibu laka, si tawi non ɓe jaabaaki ma e ɗum ɗo Nelaaɗo, ɓayle ɓe jaabataako. Pellet, ɓe waawata addugol deftere iwrunde ka Allah, wondunde e peewal, ɓuri Alqur'aan, ɓuri Tawrat. Ɓe waawaa. Si ɓe jaabaaki ma e ɗum ɗo, fa'lam, anndu, annama yattabi'una ahwa'ahum, anndu ko ɓe jokki ko mbeleeɗe maɓɓe. Ko ko weli wonkiiji maɓɓe kon, ko ɗum ɓe jokki. On anndi o ko wiyetee mbeleeɗe, hawa. En janngi hanki ɗo ka deftere men Sharhu Sunna, wonde mbeleeɗe no waawi wonde Allah reweteeɗo. Sabu ko wiyetee reweteeɗo, ko wi'oowo ya waɗu waɗa, wi'a ya accu acca. Ɗoftoɗaa mo. On woni reweteeɗo ka. Ko ɗum woni rewugol, ɗum woni ɗoftagol. Ko wiyetee dewal ko ɗoftaare. Ko yankinaare, ko jaɓugol yamiroore. Si tawii ko welmaa kon, hay si welaa Allah, a waɗay ɗum. Wonki maa kin wi'i ko ɗum ɗo welatammi. Tawi Allah yamiraa ya waɗ ɗum ɗon, Nelaaɗo yamiraa ya waɗ ɗum ɗon, iɓe toŋan ma. A waɗi. Hombo woni Allah maa ɗon? E nden toɓɓere ɗon haray Allah maa ko mbeleeɗe maa ɗen ka. Ɓay ko mbeleeɗe maa ɗen ɗoftiɗaa ɗon. O wi, accu kam ɓee ɗoo anndu ko ɓe jokki ko mbeleeɗe maɓɓe ɗen. Wa man adallu, ko hombo majji haa hewti, mimman ittaba'a hawaahu, on jokkuɗo mbeleeɗe muɗum, bi gayri hudan, hara naa e hoore peewal, min Allahi, immorngal ka Allah. Hombo majji haa hewti o? Wi o, min ɓayno no welammi. Menen ko ɗum ɗo men yiɗi. Kono ɗum ɗo non hawrondira e binndi, ɗum ko haaju ma. Menen ko ɗum welata men. Min ɗum no welammi. Min miɗo yiɗi ɗum ɗo. Min wonki an kin, haqqille an no ƴetti ɗum ɗo. Ɗum ɗo wonki an kin ko ɗum ɗo ki jiñani. Hujjaaji. Hujjajun dahidatun wahiya saqita. Hujjaaji hawniiɗi, lo'uɗi. He, menen men anndaa ɗum. Ya akhi, fii a anndaa, jahluka laysa dalilan ala isqati alhaq. Majjere ma nden fii a anndaa, ɗum haɗataa goonga wona goonga. Fii a anndaa goonga ko goonga, haɗataa goonga wona goonga, wi. Hein? Ɓe wi, "Alhafidu hujja ala man lam yahfad." Hunjiiɗo on, annduɗo on, faamuɗo on, ko on woni hujja e hoore mo anndaa. Ko hombo majji haa hewti jokkuɗo mbeleeɗe muuɗum tawa naa e hoore peewal immorngal ka Allah? Taban ko wel maa kon si no hawrondiri ko weli Allah, alhamdulillahi. Ko wel maa kon no hawrondiri ko wel Nelaaɗo, alhamdulillah. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, o maakani en, en goɗɗo e men gomɗintaa haa tawa mbeleeɗe makko ɗen, faale makko on no iwtiri ɓaawo ko Nelaaɗo addi kon. Fannin tawa faale on tigi on iwtiraali ɓaawo ko Nelaaɗo addi kon. Nelaaɗo ko addi kon no wi'i ɗum ɗo wonde tawa faale on tigi on no yaari nokku goo, on tigi jokka ɗum ɗon, haray yo rento. Haray liimaan on timmaali. Inna Allaha, tabiti wonde Allah, la yahdi, o fewntaa, alqawma zalimina, ɓe yimɓe tooñooɓe ɓen. Fewntaa, ko waɗi ɓe faalaaka fewde. Wa qad wassalna lahumul qawla, Allah wi'i ko goonga, wallahi men jokkindiranii ɓe konngol. La'allahum, no gasa kamɓe, yatazakkaruna, eɓe waajito. Men jokkindiranii ɓe konngol ngol, bi maana men addi wahayu fewndo Muusa, men addi fewndo Iisa, men addi fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ma, wa qad wassalna lahumul qawla, men jokkindirani ɓe konngol ngol, Alqur'aana on ari, addi noone dewe, addi piiji haɗaaɗi, addi rerɗingol, addi qissaaji, addi so no ɗum ɗo no ara, ɗum no feƴa kadi no taƴondira, no jokkondiri tun. Ma yewtooɓe fii diina kan no jokkondiri wonata e zamanu, tawa fewndo ɗon alaa wo wowloowo fii Alqur'aan. La. Mutawasil, no jokkondiri. Fii honɗum? Fii wota ɓe inno, a, menen men yejji ɗum gila neeɓi, men wowlanaaka ɗum. Men, op, gila mawɓe amen ɗum, men nanaa goɗɗo wowla ɗum. Men anndaa. Neɗɗo satti hunnduko, no yiɗi ɗaɓɓugol laawi sortorɗi, hara o teppaaka, o reppaaka. Wa kana al insanu akthara shay'in jadala. Ko ɗum waɗi Allah howi fow, tawi ka fokkitirɗaa o, a taway ɗon, yaltataa. O accitirtaa yimɓe ɓen nii, tawa woɓɓe alaa ɗon ko waajooɓe, ko holla ɓe goonga. Ɓe jaɓa ma ɓe salo. Si ɓe jaɓi, alhamdulillah, ko moƴƴere nden ko kamɓe jeyi. Si ɓe salike, hujja alaa hannde kadi, alaa ko ɓe inna, menen wallahi ko ɗum ɗo, wallahi ko ɗum ɗo. Allazina, ɓee ɗo, aataynahumul kitab, men okki defte ɓen, min qablihi, ko atti Alqur'aan, hum, kamɓe, bihi, e nde deftere, yu'minuna, hiɓe gomɗini. Ɓe wi, oo ɗo aaya, e aaya heddo ɗo on, e aaya tammo on, ɗee ɗo aayeeje ko cippi, ko e won Abdullah ibn Salam, Salmanul Farisi, e woɓɓe goo jeyaaɓe e ahlul kitab. Ɓe wi 12 iwnooɓe Yaman ari, gomɗini, jaɓi. E njeetato iwnooɓe Sham. Woɓɓe wi ɓen 12ɓe ko ɓe iwnoo ko Habasha, ko Najashi imminooɓe. Ɓe ari, ɓe tawi Nelaaɗo, Nelaaɗo waajii ɓe, janngani ɓe Alqur'aan, ɓe gomɗini. Ɓaawo ɓe jaɓi, Abu Jahali wi ɓe, onon o délégation arɗo ɗo, onon hewton, hiwroɗon o laawol, o yewta on tun innon men jaɓi. Emba mi yi'aali délégation jofoojo hewti onon ɗo. Emba hiɗon komiɗi. Onon, taw hay lanndo ɗon men, menen wonduɓe e makko, ga taakuduɓe e makko ɓen, annduɓe piiji ɗin fow ɓen, hay lanndo ɗon men taw fii o. Onon aron tun o wona, alhamdulillah, men jaɓi, men weltike. Emba hiɗon jofiɗi ne. Ɓe wi'i, "Wallahi lam na'lu li anfusina rushda." Wallahi, men ɗalaali hoore amen peewal. Menen men jaɓi. Menen ko o wowlani men ɗo ko men jaɓi, men gomɗini, men hoolike. Alhamdulillahi rabbil alamin. O yenni, o wowli haa o ronki. O wi, "Salamun aleykum." En tertondiri, jokke haaju men, jokki haaju amen. Woɓɓe wi, taban ɗum ɗon, ko ɓe wi ko huunde hunnunde, toɗɗoɗaa seeɗaaɓe e nder nden huunde. Kono si naa ɗum, ko faandaa ɗo ko bihinna ma, jeyanooɗo e yimɓe defte ɓen. Anndunooɓe Tawraata e Injiil yiltii ɓay Qur'aana ari, ɓe yi'i Alqur'aana on, ɓe jaɓi, ɓe gomɗini, ko kamɓe woni ko faandaa ɗo. O wi'i ɓen ɓe men okkunoo defte ado Alqur'aana on, ɓen hino gomɗina o Alqur'aana, no gomɗina Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko waɗi ɓe yi'iino fii muuɗum ka defte maɓɓe. Ɓe yi'i tun, ɓe ni, "Ahaa, ko kañum tigi ni." Ɓe jaɓi, ɓe gomɗini. O wi'i, "Wa iza yutla alayhim," si tawi ɓe jannganaama ɗum, ɗum o Alqur'aan, qaalu, ɓe inna, "Amanna bihi," men gomɗini Alqur'aan on. "Innahu lhaqqu," ko o tigi woni goongaajo on, woni goonga kan, "min rabbina," immorde ka jeyɗo men. "Inna," no menen, "kunna," men woniino, "min qablihi," ko adii o Alqur'aana cippaade, "muslimina," hari ko men julɓe. Gomɗinɓe Nulaaɓe ɓen fof ko julɓe, ko muslimun. "Inna ad-diina inda Allahi al-Islam." Gomɗinooɓe Muusa ko muslimuna wiyete. Gomɗinooɓe Iisa ko muslimun. Gomɗinooɓe sallallahu alaihi wasallam ko muslimun. Ko woni kala nulaaɗo, Nelal makko ngal, Islam makko on yahay haa nelaaɗo goɗɗo goo addee, haray ngal nelal ɗaa ngal ɗon, ngal wallinaama. Jooni ko nelal kesal ngal wona gollitireede. Kono ɓay nelal ko sallallahu alaihi wasallam, kañum nelal goo arataa ga toni mum, ngal ɗo woni mustamirra, risala mustamirra ila an yarisa Allahu al-arda wa man alayha. O wi hari ko min julɓe, hari ko min julɓe goy. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, yu'tawna, hiɓe okkee, ajrahum, njoddi maɓɓe ndin, marratayni, laawi ɗiɗi. Bima sabaru, sabu ko ɓe muññi kon. Wa yadra'una, hiɓe duñira, potnira, bil hasanati, moƴƴere, as-sayyi'ata, bonde. Hiɓe duñira ko boni kon, ko moƴƴi. Ɓe waɗaama ko boni, kamɓe ɓe pottinira bone on ko moƴƴi. Wonaa wi'gol min si tawii ko a huunde kaari, miɗo ɓurma wonde huunde kaari. Wa mimma razaqnahum, e yoga ko men arsiki ɓe kadi, yunfiquna, heɓe nafqa. Ɓee ɗoo, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki, hadiis wonɗo ko Sahih Muslim, o maaki yimɓe tato, salasatun yu'tawna ajrahum marratayn. Rajulun min ahli alkitabi amana bi nabiyyihi, falamma bu'istu amana bi wa saddaqani, yu'ta ajruhu marratayn. Wa abdun mamlukun adda haqqa Allahi alayhi wa haqqa sayyidihi, yu'ta ajruhu marratayn. Wa rajulun kanat lahu amatun faghadhaha fa ahsana ghidha'aha, thumma a'taqaha, thumma tazawwajaha, yu'ta ajrahu marratayn. Hadiis fi Sahih Muslim. O maaki, goɗɗo e yimɓe defte ɓen, imma ko alyahuudijo maa ko annasaaraajo, o gomɗini diina ka o wonnoo e mum kan, haa mi nulaa. Ɓay mi nulaama, o jaɓanimmi, o gomɗinimmi, o goonginimmi, o jokkimmi. Oo ɗoo heɓay njoddi makko laawi ɗiɗi, njoddi ko o gollunoo kon e fewndo ko o wonnoo kaya diina, e njoddi kon ko o golli ɓaawo o naati ka lislaam. O wi'i ɗimmo on, ko jiyaaɗo jonnutuɗo Alla haqqee Alla wonɗo e hoore makko on, jonniti jeyɗo mo on, pullo makko on, no wi'ireten non, haqqee on ɗon kadi wonɗo e hoore makko on. Oo ɗoo kadi mo mari njoddi laawi ɗiɗi. O wi'i tammo on ko neɗɗo marɗo korɗo, o ñammina mo, o ne'a mo, o rinɗina mo, o njomba mo. Oo ɗoo kadi Alla yoɓay mo laawi ɗiɗi. O yoɓay mo ko o yanganii o fewndo ko o woni korɗo, o ne'i mo kon. O yoɓa mo kadi ɓaawo o yanganike mo fewndo ko o njombi mo, o woni ɓeyngu. O yanganike mo ko o woni korɗo makko, o yanganike mo ko o woni ɓeyngu makko. O heɓay njoddiiji ɗiɗi. Laawol kisal ko laawol peewal. Ari fay ka Sahih Muslim, sallallahu alaihi wasallam maaki, lil mamluki al muslihi ajran. O maaki jiyaaɗo, jeyaaɗo, moƴƴinɗo no mari njoddiiji ɗiɗi. Abu Hurayra fili ɗon hadis, o inni, lawla al jihadu fi sabilillahi wal hajju wa birru walidati latamannaytu an amuta mamlukan. O wi'i, harana fii waɗoygol jihaadi fi sabilillahi. Ɓay si on tigi woni jeyaaɗo, haray waggol jihaadi farlaaki mo. Sina waggol jihaadi fi sabilillah, e hajjoygol, e ɗiggangol yanganagol yumma an, mi yelotono haray no welammi, mi tortono Allah yo mi maayo hara ko mi jeyaaɗo, hara ko goɗɗo jeyimmi. O sabu ko o anndi kon moƴƴere e wongol jeyaa. No ari hadisaaji ɗuuɗuɗi telen ngon senngo ɗum. Ko ɗum Ibnu Abbas o wi'i, si jeyaaɗo, si o moƴƴini hakkunde makko e Allah, o moƴƴini hakkunde makko e jeyɗo on, himo mari ɓural ɓuri dimo. Kanko Ibnu Abbas ko ɗum o wi'i. Idan ɓee ɗoo, ɓe okkete, ɓe njoddi maɓɓe laawi ɗiɗi. Jooni noon no waawi ka goɗɗo inna jooni, ɓee ɗoo ɓe heɓi njoddi laawi ɗiɗi. No wi'a si a waɗi gootum, a yoɓete laabi 10. Idan ɓee ɗo ɓe heɓaali ɓural. Moƴƴu gootu no yoɓe laabi 10, no yoɓe haa laabi 700, no yoɓe haa ɓuri ɗum. Ah, ɗo ko cenɗe ɗiɗi ɓe wona jublaneede kamɓe kadi. Ngo sengo ɗo, ngo sengo ɗo, moƴƴum ɗo, moƴƴum ɗo, kun ɗo sowe laabi 10, kun ɗo sowe laabi 10, kun ɗo sowe laabi 700, kun ɗo sowe laabi 700. Haa jooni hiɓe ɓurma an. Sabuna ko heɓuɗaa wo, kamɓe ko duubul ɗum ɗon ɓe woni heɓude. Allah duublan en joddiji men ɗin. Wa idha sami'u laghwa, o si ɓe nani haalaaji meereeji, a'radu anhu, ɓe ɗuuro ɗum, ɓe potto ɗum few. Si ɓe nani haalaaji meereeji, ɓe ɗuuro ɓee ɗo ko waɗi, ɓee ɗo accutuɓe diinaaji ɗi wonno e mum ɗi, bonɗi ɗi, nangi diina goonga hakan, ɓe nana haalaaji meƴƴi. On wasi o wi, "Bima sabaru," ko ɓe muññinoo kon. Ɓe muññi rewgol Allah gol, ɓe muññi aybineede, hoyfineede, hono, an a puyɗi, an kadi a accitii ko jokku ko tawɗaa mawɓe ɓen kon, an kadi a tawtii ɓen, an kadi a waɗii ni, an kadi a jofiɗi, an kadi a feeti, a tawtii ɓe feetuɓe, a tawtii ɓe huunde kaariiɓe. Si ɓe nani ɗin konnguɗi, a ara ɗum ɓe ɗuuro. Ɓe tetto, ɓe morna noppi maɓɓe, ɓe fanka ɓude. On anndi ɗo Abu Jahli ɓay o yii ɓeya, ɓe ɗofti Nelaaɗo, ɓe jokkii mo. O yenni ɓe, o wi, "En mba ko on, en mba délégation komoojo, njofoojo, bulawujo waɗi ɗo." Ɓe inni, "Menen hakkitande men alaa. La nabtaghil jahilin." Eh? "Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." O wi ɓe ɗuuro konnguɗi meereeji ɗin. Wa qalu, ɓe inna, "Lana, no woodani men, a'maluna, golleeji amen. Wa lakum, no woodani on, a'malukum, golleeji mooɗon. Salamun alaykum." Huunde fa jokka on. Telen amen, taw ma ko, "O salamu alaykum," ɗo na salminango de, na wi, "Assalamu alaykum." La salamu alaykum, yani, antum matrukuna, on tertama. Telen sengo amen hiɗon hooli, men yennata, men piyata, men dukitata e moɗon few, hakkitana men ala. La nabtaghil jahilina, menen men ɗaɓɓitata toñoɓɓe, men ɗaɓɓirtaɓe deba e majjuɓe, afwan. Men ɗaɓɓirtaɓe deba, men ɗaɓɓirtaɓe yennindiro, men darondirta e maɓɓe few. Yo ɓe wowlu ko ɓe faala o. Ɓe wi o ɗo aya, o montirano aya kaafa kam. "Wa in uqibtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi." Kawi soppindiro, ɓe wi ɗum ɗo montiɗo. Kono ko selli kon, ko alhaaliji ko ara hii, ko o to gollitirte, e alhaaliji ko o ɗo gollitirte. Si tawama ko goltirgol kaafa kan to, ko ɗum ɓuri, ko fewndo ɗo, ko ɗon ɗum fewndi. No martira non, no tanƴina ɗon non, si ƴettama en foolay, en heɓay polgal, ii, on ton aya gollitire. Si tawi ko e alhaaliji goo, wano fewndo ka fewnɗen ɗo, wiyen, "La nabtaghil jahilina," nani. "Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman." Fewndo ko salaman on tan. Hein? Fewndo ko salaman on de. Naam, ɓeeɗo ko ni woni alhaali maɓɓe ɗum ɗo, ɓe wi ɗum ɗo wona fi, no tuggi e ɓeeɗo lintaaɓe 20, no taggi non e kala julɗo mo tawata gomɗini Allah, gomɗini Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, woni e laawol peewal. Si tawi majjuɗo, bula'uujo mo annda human binneejo, haɓɓitike, ɓe yennindiray, ma ɓe piiray, ma ɓe aybindiray. Yo wi ɗum ɗo, "La nabtaghil jahilin." Majjuɓe mi alaa haaju e mum. Min ko jannguɓe mi watti débat. Na onon bula'uɓe annda e hunde taw. O senda fi'il e fa'il, ara ina waɗen débat, o waya, mi naata e ɗum few. Ko ɗum sukaaɓe goo ɓe docteur jo moolanaaɗo, ɗum min janngidi, kummaluujo. Sukaaɓe goo sabotiima moƴƴi, ɗaɓɓiti ellaaji ɗi kamɓe ɓe konti ko ellaaji. E nder yewtereeji makko ɗin fof, si aroyi ɓe tawi ɗum ɗo, masalan, mo woni ɗo e masala, no gasa hara mo lundi, wano Bun Baz, mo lundi nokkel go ɓay, fatuwaaji ɓen karamokooɓe ɗon, Neɗɗo ko watta fatwa fayda e piiji goɗɗi goo, waqaa'i'uuji ɗin, piiji fewndiiɗi ɗin, ko selon no ka jamaa makko. No woodi fatwaaji goo gasooji e leydi goo, tawa ɗi gasataa e ndii leydi ɗaa. Gasanooji yimɓe goo, ɗi gasantaa yimɓe goo, sabu alhaaliiji sertuɗi. Ɓe ndaara noon kala ka tawata ɗum anni ɓe taƴa ɗon. Ɓe koole, ɓe koolndiri ɗum ɗon haa ɓe inni, "O kelɗa, puisque mo wii nokku kaari huunde kaari, mo waɗi fatwa nokku kaari, mo waɗi fatwa nokku kaari." Sabu ɓen no jokki, menen fof ɓe jokki, ɓe suuta ka bee gokkun. Ɗo mo falji ɗo, ɗo mo falji ɗo. Ndaara ɓe mooɓindira falji ɗen fof ɓe waɗa ɗuma. Ɓe waɗi ɗum noon, ɓe winndi ɗere wano ɗeri tati. Ɓe wii ko radd, ɓe waɗi mo radd. Ɓe ƴetti ɗum, ɓe naɓani hay karamoko ɓe nokkeeli goo ka tawata ko ton ɓen, on ɗon e ɓen ton woni e huuwondirde. Ɓe wii, "Awa, hino, o mo wii ɗon ɗo yo manta ɗo, mo kelɗi mo ɗumanni, a ndaare noon ko woni wolde kon." Ɓay o anndii ɗum, kan kadi o winndi ko wawɗo winndude, wawɗo waɗde radd. Kono ko waɗɗude o alaa propagande. O winndi telen ɗeri 30. Fayda ɗeri 15 ɗin fof taho, ko sellintinnangol ɓe taho, nahawu maɓɓe on e balaaga on e sarfu on e tarkibaat on, ko ɗum ɗon, ɗum ɗo naani winndirte. Ka Aarabu ko nii duwaa winndiree, ko nii duwaa winndireede. Haa o gayni ɗum ɗon tawa o winna, so on winnday haray on sellinay tawa ko wonɗon e winndude kon. On tuma anndu so fuɗɗi ɓe noon waɗde raddu. Ɗa o moƴƴintinnan ɓe tawa palje maɓɓe ɗen ka ko ɓe winndi kon tawa. Ina neɗɗo mo tawata, ko waɗi tun neɗɗo ellaaji makko ɗin fayda o yaawataa ɗi yiide. Wallahul musta'an. Allah yo hollu en ellaaji men ɗin, taho aden yiide ellaaji yimɓe ɓen. Ɗo ko nii haaniri. Si tawi a tawi yimɓe, so on yewti ko ella tun ɓeydoto, haray accugol ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude. Sa tawi noon, ko alaykum wa jadilhum billati hiya ahsan. Si tawi a tawi so on waɗdi débat no moƴƴiri, no gasa yaltoyay ko moƴƴi, ella ala, waɗe yewtere. Kono taw on tun yo yewte fii yo yewte tun. Mi torki Allah yo Allah o moƴƴin alhaaliji men ɗin few. Yo Allah fewnu en. Allah waɗa en hulooɓe Allah. Allah waɗa en jokkuɓe goonga. Allah hollu en palje men ɗen e ellaaji men ɗen, o yaafo en. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin. Woni ñaawol tolugol paɗe muuɗum ɗen nde no naatata galle. Woɓɓe lanndi wo ko honɗum woni ñaawoore solgol paɗe mum ɗen nde no naata ka berɗe. Ko e sunna si tawi ko barminta alaa ka berɗe. Si tawi ko barminta alaa ton, ko yuwata alaa, no moƴƴi hara on tina daale paɗe ɗen ka berɗe. Dalil muɗum, Nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam yiino goɗɗo no watti paɗal pettu, no ƴaabo qaburuuji. Nelaɗo maaki, "Hey, ko an yo joom paɗe?" O yeƴƴiti, o wi, "Ko an tigi mi faandi." O wi, "Paɗe ma ɗen hoore qaburuuji ɗin." O itti ɗe, o bugi. Si tawi noon berɗe no waɗi, no wawi berɗe meɗen tawa ko yuwata no toon, ko barminta no toon, yonti yaade paɗe mum ɗen. Haray ella alaa e mum. Naam. Sonnaajo haɓi e moodi muɗum, o acci muɗum jooɗi ella o, jomma mo ella o. Ñaawoore noon dewɗo ko tawi ko bonɗo, ko honno ɓe haani waɗde tan. Ko jibinoy haɓi tan. Woɓɓe lanndi ɗo, o sonnaajo, so o accitaama, himo e nder edda. E nder edda on ɗon goɗɗo jomba mo ɗon. Haray ko honɗum woni ñaawoore ngal dewgal ɗon? Si tawi ɓe heɓidi ɓiɓɓe e nder ngal dewgal ɗon, si tawi en wii ko bonngal, haray ko honno ɓen ɓiɓɓe ɗon ñaawoore mum ko fattuɓe kaa ko honno? Ko honno si ɓe faalaama yo ngal dewgal moƴƴitu, ko honno ngal moƴƴitirta? No fottana hakkunde karamokooɓe ɓen wonde mo ƴami debbo wonɗo e nder edda, o humanii mo dewgal ngal, o humanaama dewgal hakkunde makko e sonnaajo on ka nder edda, o wattii mo e suudu ka nder edda, ngal dewgal ɗon ko bonngal few. Bal Imam Malik rahimahullah no maaki, yu'azzar, O yagginte. Himo wi'i kanko wurin haray hakkunde maɓɓe harmi booma ɓe jommidirta. Few. Ko ɗum wonno konngol Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Umar foccayno, so o anndi ɗum, o foccay ɓe. O wi'a ɓe jommidirta aduna. Amma Imamu Shafi'i e Imamu Ahmad ɓe wi'i ko yo ɓe senndinde fes dewgal ko e hele ngal ɗon ko bonngal few. Ɓe potto to. Kono ɓe waawi humitaneede dewgal ɓaawo ɗum. Ɓe wi, "Huwa khatibu min al-khuttab." Ko o ƴamoowo e nder ƴamooɓe ɓen, si goɗɗo attaaki mo, haray mo waawi ƴamude mo. Ko ɗum woni konngol Ali radiyallahu ta'ala anhu. Ali ɓay o anndi wonde Umar no wi'i kañum on ɗon haray dewgal, haray dagataako hakkunde maɓɓe few. O wi, "Ruddu jahalati ila sunan." O wi, "Majjereeji mon ɗin, natteeɗi ka sunna, sunna on anndina on ɗum ɗo ko majjere." O addi hadis batte wonde Rasul sallallahu alaihi wasallam no wi haray o ko khatibu min al-khuttab, mo waawi ƴamude. On tumaati Sayyidina Umar wi'i, "Min jaɓi, min natti majjereeji amen ɗin ka sunnaaji." Si a anndaano huunde, ya nattugol majjere mum e sunna, ko si tawi hari a annda, a anndoyi jaka, e, ɗum ɗo ko sunna ina pop, awa ko mi anndu, ko mi sikkuno ko mi hayti, ƴetta sunna on. Ko salli kon haray ko o ƴamoowo e ƴamooɓe. Kono si tawi himo annduno ñaawoore nden law, himo jogii bakkaatu. Mawlanaaro non. Amma si tawi o ƴamiimo ka nder edda, o feññini, woni ko edda mayde, woni ko edda acciteede, kono ɓe humaali dewgal ngal e nder edda on. O tanike ɗon tun, ɓe haldi, ɓe fotti, o réservi. Woni haa edda on timmi, ɓe humi dewgal ngal, ɓe continue, o watti mo e suudu ɓaawo ɗum, haray ngal dewgal ɗon, hingal añaa kono ngal bona, ngal firtataake. Amma si tawi woni o ƴamii mo ka nder edda, ɓe humii dewgal ngal e nder edda on, kono o yiidaali e makko, wattaali mo e suudu haa edda on timmi, so watti mo e suudu, yalli ngal dewgal ɗon ko bonngal ka na bonngal, ɗon no yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen. Ko selli kon ngal ɗon ko bonngal, ko ngal fillite kadi fayi. Jooni noon, ɓiɓɓe ko heɓi ɗon kon, hay si tawi o ƴamii e nder edda on, o njombi e nder edda on, o watti mo suudu nder edda on, ɓiɓɓe heɓike ɗon, ɓen ɓiɓɓe ɗon ko wiyeteeɓe ko ɓii halal o jontiri ɓe, gorko jontiri ɓen ɗon, fii kala ko ɓe waɗi kon no harmi. Kono, anndi si boneeji arii, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettetee. Riiwugol goɗɗo, wi'a oo ɗoo maraa baaba, ko fattuujo, no mawni goy, no mawni ka Lislaam moƴƴi non. Ɓay tun ko woni shubhatu nikah, nanndi e dewgal. No wa'i wa dewgal, jooni yo acce ɗon, ɓiɓɓe ɓen o jonnite. Non. Goɗɗo lanndi wo sonnaajo yaltoowo ka galle muɗum, ka galle moodi mum, hara moodi makko newnanaama. Ko honɗum ñaawoore makko? Ko yedduɗo Allah. Tawa kadi Allah no huɗude mo, malaa'ikaaɓe no huɗude mo haa ñande o arti. Ɗum wattaake. Si o maayoyi ɗon, haray o maayi e hoore yeddugol Allah. No toroɗen Allah en fop, yo Allah jaɓan en. Allah nde tawa himo ƴettita en, haray yo taw hara ko e nder dewal, e nder ko weli mo wonɗen e waɗde, hara ko ɗon timmuɗen. Ko ɗum wiyetee timmude moƴƴere, husnul khatima. Allah dandu en timmude, tawa ka fewndo ka mayde nden ari ɗon, Allah no tikkani on tigi, tawa ko yeddugol Allah woni. Oo ɗoo sonnaajo, so yaltino o waɗoyi accident, o maayoyi ton. Hara no hulɓinanii mo dey. Ko waɗi ko wonɗo e yeddude Allah fewndo ɗon, mayde arani mo fewndo ɗon. O heɓi timmoode bonde. Sonnaaɓe ɓe wattani la non, enen affaire sociale on no yanña haa feƴƴiti. Jooni si tawi o nani mawɓe makko ɓen no nawni, ma goɗɗo faatike ka famille makko, ma goɗɗo no jibini, ma goɗɗo no peerude, ma ɗum. Fayda so ko waynota moodi makko ko fittugol tuunde e hunnduko keri. Si moodi makko wiyata, "Honɗum? Jaaja an no jibini, mi yahata mi ndaaroya boobo on, mi ƴettoya mo." Eyyo. Non, non, min, awa, ay ko min o wolani on ɗum. Wattaake few, hay si ko yumma on tigi e ben makko woni ɓe nawnu, woni ɓe maayu, woni ɓe noddu mo, dagaaki ka o yaha moodi makko newnanaali mo. Haqqee moodibbo debbo on no tiiɗi e hoore makko ɓuri haqqee neene baaba. Naam. Woɓɓe lanndi wo si tawii no dagii luwugol e galle karamoko baatiniijo. Galle ɗen ko karamoko baatiniijo jeyi ɗe, darni ɗe. Si no sella luwugol ɗon? Ii, si tawii ko a yoɓu luwaas, no sella. Ko woni jawdi karamoko baatini, so o okkii ma, dagaaki ka ƴettaa few. Si ko ñamaande, so o ñawlii ma, a yoɓitay, na ella. Si tawii a gollanii mo golle dagiiɗe, o yoɓirii ma ko o waɗiri karamoko baatiniyaagal, no dagani ma an, ko lakkere ma. Si tawii a ittay e mbuuɗi maaɗa, yoɓaa mo fii ya luwi ka makko maa ya luwi e magasin makko maa ɗuma, no dagi. Si a heɓoy nokku goo ka tawata na karamoko baatiniijo, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɓay ko foti mbuuɗi maa ɗin jonnaaɗi ka tawata henndiɗo ɗi on o yeddirtaaɗi Allah. Naam. Goɗɗo wi'i wo kañum almaami maɓɓe on, himo yaawi fii haa ka julde. Wano ka tayya sakkitiiɗo, ɗo yo kamɓe ɓaawo ɓaawo ɓe hewtoy abduhu wa rasuluhu, tawi kanko o gayni, on so salmini. Haray yo ɓe jokku ɗon haa ɓe timminoya, kaa yo ɓe salmin, ɓay o almaami salmini. Yo ɓe jokku haa timma. Yo ɓe yetno, ɓe yeto almaami on, kanko kadi, wota o hawju haa feƴƴita. O anndi yimɓe ɓen ko ɓuri ɗuuɗude kon ka feññintee ton, ɓe nennay, ɓe moƴƴina jannde nden, haa kono ka suuɗetee ton, tawa eno yaawi haa feƴƴita. Naam. Sonnaajo goo o buumi, moodi makko wi'i ko bee o itta niqaabu on, o buumi to, si naa ɗum o accitay mo. Honno o watta? Ɗo yo ndaaran hoore makko. Non hakkunde ruksa e azima. Azima on, ko yo wakkilo o ngasina ñiiƴe ɗon, hay so o accitii mo. La'alla Allah lontana mo ko ɓuri moƴƴude. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran minhu. Mo acciri huunde fii Allah, Allah accitirtaa mo ni. Allah lontinay mo ko ɓuri ɗum moƴƴude. Ɗum woni azima on, ŋattinirgol ñiiƴe ɗen, ƴetta ko ɓuri sattude kon. Ɗon ton ko wiyetee ruksa kon, ɓay no woodi karamokooɓe goo wi'ɓe haray buumagol ngol na farilla, fii kala ngol konngol ɗon, na ngol ɗon sembinden enen few, na ngol ɗon suɓiɗen. Kono non hingol woodi. No woodi karamokooɓe goo kadi, karamokooɓe qirisanaaɓe wi'ɓe ɗum. Jooni, so tawii o ɗumanni ke mo, so ƴetti ngol ɗon kadi haray, ƴettugol ko ɓuri ɗumannaade kon. Deuxième qualité o. Made in China o. Kono noon haray original on ko ɗum ɗa. Naam. Sonnaajo goo o wi'i o ado o jombeede hari hoorugol suumayee on wonde o hoora balɗe goo, balɗe goo ara o hoorata. Nde jiwɓe buy no jarriboraa ɗum, yimɓe men no sikka ko tuma on tigi ƴettaa o, haray ko ɗon o hellifaa. Jooni noon ko honno o watta? O anndi jaka yo, wonaa moodi on woni kellefuyee on, kellefuyee on ko feere. Ɓorde ka on tigi hellifaa ɗon, haray waɗɗike mo ko sariya on yamiri kon fow. Ko honno o watta ɗen balɗe ɗe o taƴaynoo wonde? Ɗo haray yo hebbi naafirgol korka, hoora tenen e alkamisa, toro Allah yo Allah yaafo mo ko feƴƴunoo kon. Si himo anndi, hara mo anndunoo beru balɗe ko o hooraano kon, yo yoɓu ɗe. Kono si tawii no ɗuuɗi o anndaa, yo ɗuɗɗin naafila on, o toro Allah yo Allah yaafo mo. Lannda sakkitingal ngal wo, goɗɗo mo waawataa janngude Faatiha sellina. So o juuli, si tawii julde makko nden sellay. Oɗo mo waawataa janngude Faatiha sellina, o fotaa juulugol kanko tun. Foti iwtirde ɓaawo goɗɗo. Ɓay haray jannde almaami nden wonnay mo jannde, ɗon haray himo e jam. Kono ko honɗum haɗi o sellina Faatiha? Ko honɗum haɗi o sellina Faatiha hannde fewndo ka hiirata weeta ɗo? Sudaysi no waɗa e telefonji ɗin fow. O waawataa jokkude ko Sudaysi ɗon. He? Yo anndi Minshawi no jogii ka o janngata, hara ko yo janngu paykun goo kadi jannga. Yani ko fow ko kanko goy. Ko kanko waɗa njano, kanko waɗa paykun. On anndi, yani, technologie on no waawi sansude hito. Waɗa hito paykun maa hito no ɗumano ɓe. Kanko o ronka ɗum ɗon, karamokooɓe no partout. O ronka ɗannide, sellinde Fatiha, o alaa nganto. Wallahi o alaa nganto. Amma Allah jaɓanan ma jaɓantaa mo, ɗum ko Allah anndi. Kono yo juul, yo juulu hay si ko kanko tun. Yani on tigi ronko sellingol Fatiha, o juula e Fatiha mo sella, na ɓuri o anngal juulugol. Yo non Allah jaɓa, jaɓata. Ɗum ɗon, en anndaa ɗum no few. Kono non, fa huwa ala khatari. Oɗo no e hoore danger de, no e hoore danger molnaɗo. Ɓay si nanoma jooni so ɗannaali Fatiha tun, o hirtataako, ma o soƴƴata. He, o wakkiloto de. Atte waɗa on. La, la, males, males. Niɓɓi, niɓɓi, niɓɓi. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.